أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين derɗiraɓe julɓe mi hofni on fuu kala keɗitanɗo am fuu wala kerol arande man mi hofni Cheikh Ousmane jam radio Code International non bo Ibrahim Modake Aliyu Umar be kala ɓe on kudata fuu derɗiraɓe julɓe be moƴƴere Allah seniɗo o fondi en heɓi en jotti lewru sumayeru en cumake ha wari ragare maru accuka non bo o fondi en fayinta be jangugo deftere tafsiru famtina derɗiraɓe men julɓe ko Allah seniɗo wi yimɓe ɗuɗɓe masin keɗiti Allah seniɗo waɗa en faami ko en keɗiti Allah waɗa en kutinira be majum e derɗiraɓe ko mi wasata hoore am be moɗon fuu mo sumake lewru sumayeru ha timmi kadi sumugo nyalɗe goɗɗe feere ka salorta ɗum en mbayi jonta kam ban mo heɓi diplôme yahi ekkiti kuugal hidde ko ɓe jaramo pellel kuugal sumago nyalɗe joyego nder lewru juldandu ta en gejjita en jawaneɗe sumago nyalɗe 10 arandeje lewru layhata en gejjite sumago nyalɗe 3 ha kala lewru fuu malla bo sumago yande altine be alamisa en doge doɗo nde nini latake en sumi lewru ha timmi kam e ɗiɗaɓol man nder lewru sumayɗo a yi yimɓe fu ɗo lismi julirde nde jaɗa fu tawa yimɓe ɗo kewi en lisme julugo a julirde be yimɓe en ayna bo wakkati liman julata en julta be muɗum e non tataɓol derɗiraɓe julɓe yimɓe lismake yimɓe ɗuɗɓe masin wurtini jakkaji muɗum nder lewru sumaye woɓɓe ɓe ngala ɓe yottayi ko hokka jakka bo lismake hokkugo sadakaji kadi en doge dow majum derɗiraɓe yimɓe ɓe en gi'ata ɗo bukaɓe ɗon ko yake ndey fu ɓe ɗo mari haje sadakaji enen bo en ɗo giɗi mbar jari ko ndey en lisme en nayaɓol en juuli alkaweje tarawih ɗo en ɗo julda ɗum be imam en ha julirde nden fahinta ha 10 ragareje bo en laatake ɗo bo en juuli tahajjudu kadi laato ni ɗo man ɗo en ekkiti en mbowi ko mo wowayno fu ko lewru sumayru timmi fu en doga dow julugo qiyamul layli ɗo mo andi heɓan umma ragare jemma o ɗana o fina nden o umma o nafaɗe to oɗo hula non bo daga arande o nafaɗe o lutta ɗanago annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi mo yiɗi witirgo be darɗe 3 waɗa daga darde wore ma o fuɗɗiti mo yiɗi witirgo be darɗe 5 mo yiɗi witirgo be darɗe 7 mo yiɗi witirgo be darɗe 9 mo yiɗi witirgo be darɗe 11 fu huɓa to goɗɗo hosa deɗe ko wawata dogago dow majum to kadi derɗiraɓe ɗo ɗum kuuɗe on mbar jari ɗundi masin wonata ha majum en lisma dow majum ngam laato to en mayi ɗo en tawa mbar jari ɗundi en mari nden ɓurɗum mawnugo derɗiraɓe julɓe ko mi wasata hoore am be moɗon fu kulol Allah en kule Allah hulgo Allah na to miɗo wondi be yimɓe tan mi hula Allah kay ko feere am fu hulgo Allah na nyalawma tan ko jemma fu hulgo Allah na to miɗon nder wuro tan ko miɗon feere am nder ladde fu hulgo Allah na to miɗon nder maayo tan ko miɗon ha ƴolde fu hulgo Allah na to mi laatake mi talakajo ko mi jayntiɗo fu
hulgo Allah na to mi laati mi jaynitiɗo ko mi talakajo fu, hulgo Allah laato kanjum ɗo ɗum hoore kugal ko ngale. En yi ko Allah ceniɗo wi ha sumayɗo, kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah farliɗini sumagol lewru sumay dow moɗon banno o farliɗini ɗo laatiɓe yeeso moɗon ngam on kula Allah. kulol Allah ɗo ɗum hoore kugal ko ngalewal fu. Kadi derɗiraɓe julɓe en disme kulol Allah. Kulol Allah ɗo ɗum ɗume? huugo umroje Allah fodde bawɗe muɗum, kaale Allah seniɗo bo doggo dayo ɗum, to wodi ko fergi huwi bo yawa tuba. Derɗiraɓe julɓe, ɓi adamajo ɗo sedata ha bofitu sey yake nden o laata nde o tubo o kanko kala wakkati fu. E goɗɗum man fahin derɗiraɓe julɓe, goɗɗo feere to lewru sumay ɗo timma ɗo, to o wayno sumugo oɗon seya nde lewru sumay ɗo timma. ɗume seynima derɗirawo julɗo sumago ko a sumi ɗo ka a andi fakada Allah jaɓanima na? nda ɗo on woni kulniɗum. En kultoratata Allah jaɓanayi en sumayje meɗen, en seyo bo nde en kuwi ko Allah seniɗo umri en. As-salafu salih, sahaboyne ko nandi e maɓɓe ɓe laatake no kamɓe kam to ɓe sumake lewru sumay timmiɗo, lebbi 6 kam fu ɓe ɗo toro Allah seniɗo jaɓana ɓe sumay maɓɓe. Lebbi 6 ɓawo ton bo ɓe ɗo toro Allah seniɗo hewtina ɓe lewru sumayeru. Nda ɓe en jakkatata hani en gona non. E non derɗiraɓe ɗuɗɗingu waɗgo istighfaru. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o umri en wargo istighfaru ɗo ɗuɗɗum. Istighfaru bo sei ɗum wona daga nder ɓernde nden ɗemgal wolwa ɗum, amma ɗemgal tan ɗo wolwa wala nder ɓernde kam nafu muɗum famɗi. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi o laatake oɗo huwa to o juuli o silmini ko artata wargo ni astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. To julde ɗo na ɗum hunde wonde. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam nana o huwowo kalluɗum, amma fu na en gi to o silmini ɗo oɗo waɗa astaghfirullah nde 3 o yeccenen ɗo gaɗa non bo. Non annabijo sallallahu alayhi wa sallam nde Allah jippini suratu nasri, idha jaa nasrullahi, Allah andinimo to ni ballal Allah wari be omtuki, o yi Makka omtama ha suratu nasri ɗo, o yi yimɓe ɗo nasta her dina ɗo geɓe geɓe. idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Sennu hawtade be yettuki jawma, ɗaɓɓitirmo faruye, innahu kana tawwaba, kanko o laatake o jaɓowo tuubu. Ase Allah hollimo to nini jotta kam kuje ɗe gaɗi, jotta kam nelal ngal Allah neli mo o yottini timmi, nde timmi bo o joɗata kadi jotta kam ajal mako yotti. Allah hollimo ha ragare kugal man ɗo o senna Allah hawtade be yettuki Allah, o ɗaɓɓitira Allah faruye bo Allah seedaki kayum ɗo faro Allah jaɓowo tuubu. To annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɗume oɗo waɗa kalluɗum na? O waɗata. Allah seniɗo wi inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Min omti dow ma omtol bangugol ngam Allah faranama ko arti ha junuba ma be ko sakiti mum, o timmina mo'ere mako dow ma, o hande boɗatal ɓosingal. To annabijo jafaɗo kanko ma nda ko Allah seniɗo umri mo waɗa istighfar. Kadi min be ma duuɓi ɗi marɗen ɗi na kanjum on ɓuri handugo en waɗa istighfaru kala yake fu? Na ɗum laatoto yo ragare ngurdam meɗen ɓadi. E dañaɗo hande kam ha warta o dañaka kam na sali kanjum kana waɗata. Non Allah seniɗo wolwi ha hijju, to on timmini hijju ɗo on mbaɗa istighfaru. Allah seniɗo umri en nokkuje ɗuɗɗe masin.
ɓawo nde suratu nasri jippiɗo annabijo sallallahu alayhi wa sallam oɗo ɗuɗɗina wigo ha jonde mako nder julde mako subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli oɗo ɗuɗɗina bani sahabojo mako feere wi ha jonde woore min ɗo limtana annabijo astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum bakinde temerre ha jonde woore riwaya feere rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim riwaya gorka feere rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabul ghafur pat en yi'ay tubu ɗon ton nan en yi'ay istighfaru ɗon ton nan en lisme kuuɗe boɗɗe non wari annabi nuhu alayhi salatu wassalam o wi yimɓe maako faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara mi wi farkitine jawmirawo mon ɗaɓɓitire jawmirawo moɗon faruye innahu kana ghaffara kanko o laatake o ɗuuɗa faruyejo yursili sama alaykum midrara o tomnanan on iyende cili cili wa yumdirkum bi amwalin wa banin o ɓesdana on jawle e ɓiɓɓe wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara o waɗana on gese o waɗana on coofi fu heewa ndiyam derɗiraɓe julɓe ta ɓi adamajo gawkinoro be kugal muɗum min kam mi suumi bana am waɗa kai mi wali julugo kai suumay ɗo min heɓi min jangi qur'anu ha tarawi be tahajjudu ɗo min timmini qur'anu bana am woda derɗiraɓe julɓe Allah rene ndikka goɗɗo mo waali na fay ko darnde woore weeti ɗo wasmiti ɗo huli Allah edi mo waali naafugo weeti kay wayɗo gawkinori be hoore mum yi bana muɗum woda dey en jurmite yeeso Allah ceniɗo en ɗaɓɓite hinna e maako en ɗaɓɓitire mo yaafu e maako en lisme dow majum ɗi adamajo ko nafata ɗum ha ngendam muɗum o ɗuɗɗina kulol Allah yaake to o laatake o jamoɗo o ɗuɗɗina hulgo Allah oɗo tammiri Allah bo hinnaye to o nyawi bo o ɗuɗɗina tammirgo Allah ceniɗo hinnaye kadi derɗiraɓe ɓawo majum bo zakatul fitri en taskitina ɗum duniyaru ɗo waddana en kuje goɗɗe ɗe en anda ko en ƴummino en tawi zakatul fitri ɗo ɓe muudan ko nyame on ɓe dokka en muude ko nyame man dokken ha meɗen ɗo en jottai ha wartani goɗɗo to hokki goɗɗo nyamdu jaɓataɗo kai nden ka a hokkai jaɓo on daga nane fu kadi en lisme en kutine be ko won ha dina meɗen woodi laamiɗo feere hitande feere habdino ha ɓe ngaɗa ɓe ɓurna mudoje may seeɗa daga aran islam yaake man Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu ɗon Sa'd ibn Malik ibn Sinan sahabojo annabijo o wi jamannulaɗo Allah min laati min ɗo ngurtina sa'uwal dibinoje ko sa'uwal maro noy wiyete ko sa'uwal alkamari ko sa'uwal kaza ko cukumbara o wi amma ana fala azalu amma min kam mi seedata miɗo wurtina zakatul fitri ɗo ba mi wurtina no ha jaman annabijo sallallahu alayhi wa sallam dani dina ɗum woni sunna ɗum woni yidgo annabijo ɗum woni tokkago mo ɗum woni tokkago dina mako en lisme en kutinire ɓe kona dina meɗen zakatul fitri mudugo hokka zakatul fitri ɗo mari wakkatiji tati zakatul fitri ɗo mari wakkatiji tati kadi wakkatiji tati man ɗo se goɗɗo taska laara kadi wakkatiji tati ɗi zakatul fitri hokketeɗo wakkati gotel daga to julde lutti balɗe ɗiɗi dagi goɗɗo hokka Abdullahi ibn Umar ɗo hokka nden ko ɓuri ha hokkugo zakatul fitri yande fajiri julde sumayen nden ko tullidi ha mo heɓai kadi en mbiyata ha ɓawo to juuli hokki warti sadaka ibgo e sadakaji ni hadise ol waddi kadi ɗum man ɗo en kabde en kutinira be ɓurdu ɗum ko ɓurata en nafugo ko ɓurata tilmugo ha dina meɗen zakatul fitri ɗo kala goɗɗo fu nder man sa'uwal gotal zakatul fitri man farliɗinama dow gorko debbo ɓingel mawɗo
maraɗo dimo be sardini ibgo e julɓe o laata o julɗo. goɗɗo mo laati kayum faabata iyalu muɗum lismake dow maako zakatul fitri man. jam saare kanko mudanta ɓiɓɓe maako be rewɓe maako. yo sona to laatake ɓiɓɓe go mawni waɗi kilanta muɗum ɗo huwana hoore mum. sona to laatake debbo ɗon jaynitiɗo kayum bo wi mudanan hoore muɗum. zakatul fitri annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi kanjum ɗo ɗum nyamnugo talaka en, ɗum senugo goɗɗo bo ha wolo boliɗe ɗe o wolwiɗe handai no o wolwa yake oɗo suumi. nden kam ta en waɗe wanyo be man, en dokke bo yake hokkete. min jokkino dotti en feere to weeti fajira julde ɗo ɓe muuda ɓe acca ɗo jooɗi sei to ɓe jeyi sallikere ɓe juuli, to ɓe garti nden ɓe gara ɓe hoosa ɗum ɓe dokka. ɗo ka fu warti ɓaawo julde go waɗaki. to goɗɗo mo a yiɗi hokkugo man dayiɗo a heɓata hokkugo mo banniɗo, hokku ɓadiɗo dayiɗo man hokkumo de sadaka ma gotka feere. zakatul fitri man ɗo ko yimɓe ɓurata nyamugo ha nokkure fu kayum on jakkete hokkete zakatul fitri man. wala hadisewol waddi jaman sahabo en ɓe wurtini zakatul fitri ceede kam woda kanjum kam. yo nden kam en kutinire be ko ɓuri. sona to laru feere fe'i on ɗum wartiri non. kanna taw yiɗi barjari ɗuɗina, to wodi tampuɗo wodi haje ceede bo taw hokkamo sadaka muɗum feere. e non derɗiraɓe julɓe ha nder lewru sumayeru ɗo yimɓe lismake jangugo qur'anu man ɗo en lisme jangugo nde lewru sumay wurti be wurtay fu en ɗuɗɗine jangugo qur'an. ka derɗiraɓe toɓɓe seeɗa de mi limti ɗo haɗata mi daro bana ni man non inchallah. kadi en habde derɗiraɓe en gari duniyar ɗo ngam rewugo allah. allah ceniɗo wi wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. mi tagay ginni be yimɓe fu ko ena ngam ɓe ndewanmi. en dewe allah ceniɗo kanko tan won deweteɗo dewal be gonga. rewugo mo man bo sahata ko ena to en tokkake sunna annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam bano waddiri dewal man en tokke. hadisol abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu ha ragare magol o wi ittabi'u wala tabtadi'u wa qad kufitu. tokke sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam, ta puɗɗe bidu'aku haqiqa on ke'ama. ɗum kadi dina kam laaɓi. allah ceniɗo jaɓan en kuuɗe meɗen boɗɗe ɗe en kuwi ha lewru sumay be ko luti lewru sumay fu. allah ceniɗo yaafo kuuɗe meɗen kalluɗe, yaafan en saaroji meɗen mayɓe be yeɗɓe fu. allah ceniɗo wadni en fototiri be laylatul qadri en ɗo rewa allah ceniɗo nder maare ha laato en keɓa barjari ɗuundi. e non fayinta derɗiraɓe julɓe yande julde to nini fototiri yande julde sumaye ɗo ɓi adamajo yiwo nden o ɓorno limse kese to heɓake, nden o arta o nyama bo hidde ko dilla sallikere. nyamduɗo na nyama ha hara derɗirawo julɗo, accu bo sakko a yara gaari malla a yara sa'i a yaha yimɓeji ɗo beeri ha sallikere a mara haaje jotta ka memugo ndiyam jonta a hoosa fandu ndiyam aɗo dilla aya ƴoppina yimɓe ɗo daare. na banni. yakku dibinoje le tati no allah joyi malla jeeɗiɗi ko jeenayi a wi he'ata mana bisimilla yakku 51 ɗo kam mi tammi ko ha a warti fu ɗo ka aɗo haari. e mbaɗe hunde deydey nde woni ha lawol diina. nden yaago sallikere lawol ngol en tokkori ha yaago ɗo to en ɗo garta bo en tokkora gongol feere. modiɓɓe mbi ko waɗi non annabijo sallallahu alayhi wa sallam waɗata. modiɓɓe mbi ko waɗi o waɗata non man ɗo, ko waɗi en gaɗata non ɗo ngam en dokka sadaka heɗɗo. to en ɗo garta en dokka sadaka wakkere ngola bo. yimɓe feere wi to en ɗo jaha ɗo en silmina dow yimɓe her ngol, to en ɗo garta en tokka ngola bo en silmina dow maɓɓe.
yimɓe feere wi to en ɗo jaha ɗo malaika en ɗo silmina dow men hergol, to en ɗo garta bo ɓe silmina dow men e laawol feere. Yimɓe feere wi to aɗo yaha ɗo junubaji ma ɗo sama hergol, ta a lorto dow maji, a lortira wakkere ngola. Allah seniɗo moɓanan en ɗi fuu maji to anniya meɗen wowɗi. Allah seniɗo wawu men, Allah wallu en, Allah reenu en, Allah yaafu en, Allah jaɓanen kuuɗe men, Allah yottin en suuma e ma wuri. Assalamu